bo suudu bay ala bidde debbo mona bingel ma ala en ma gondu do neno de viole ba gondu do ana har bi yejjini ngurda mama Victor kay angay tullay hakkunde men kay yaran marchandise tan ada yarar tel mo o kam arokka mo jutto holon wor jom su yaani ko watam non dara andane ma tel mo tan o heki mo Victor tullay ko mo to fo ba modi bayda dem ande ali jom su ma la war tu veux avoir une femme oui non tu peux te gêner aja jonon so yidi jom suudu non an wana ka seydani an dara wonna do sora jeeje ko ba modi sali kam ko gertode way assalamu alaikum salam salam madame jamtan mawdo ma d'accord jamtan bay bismillah ma ko woni koy dama en fait je suis venu ici pour le remplacement ethnique ah holon non ma bon affaire haalal koy on nul do bon minen ko yimɓe lam lam ya desi lamay am won jom gal bare min no won jom fuɗam min de magoto tukka hunu ma haba han anan min je ande prédo kamɓe fof min jogui min yeyano ɓoccode inchallah mi yanama hoto ha bismillah ma min je ande prédo min je hay pulaye o fof ko min je suudu min de e o yer gerto mi yer ɓoccode wallahi min wonde bo mi haala mon tan ko woni no koydare men ɗo hen ah donc recensement o waɗa signifie ko yidde andude hono ethnie ɓurɗo waɗi domine ɗo hen ko woni leñol ah leñol ay min de guila mbira etni mi bikano ko ñamede wallahi nek ko leñol woni etni ah bon bon ko andi temps o heewani fewi ah par ce que mo woni ko fof mbaɗa min waɗa ɗi occupé quoi ah anyalla ni mata horani a horay ma ɗon ko ware wala ni ko a famani ah mbimi ko quartier oɗo fof ko min waɗa ɗum recensé eyyi ko jahata ko an naata e galleji min ma ɗon ko ware a faami de lewru korka wona muusi a faami no woyni wallahi joni jeen law quoi ɗum nden donc pour fiddarade ma min de waɗanda woni kilifa eyyi mi woni joom galle o mi woni joom galle o ko tota kam inde ma ma min de eyyi min mbiyeteɓe ko ceerno modi aydara tanum nelato ganduɗo ko arata kaalo ko iwata soyno yiiɗa yetta jaɓe mama wiyete kadiat fofat wala kadam yero aljuma ay min jumanajo pire pullo kay tawela mbiya boɗay eyyi baba aɗa ɗum no fof ha heeɓi ɗo hen ɗum ah tan ko inde ma tan yettorma taw simple jiɗi ah innam e yettoɗam e ko gondi ɗum jiɗɗa andude ceerno modi erno moƴa eyyi bindu ceerno modi moɗum yettore ma ceerno modi aydara won aydara walla mbaɗa dem tan hawela aɗa mbaɗa heewi sulaga noon mbaɗa heewi sulaga eyyi wat pullo sa waɗi pullo mbaɗa boɗaji kam pullo boɗaji leñol ma eyyi yo pullo boɗaji machallah ɗan woni no pullo boɗaji nen ɗo yo tan woni no leñol ma lay pullo boɗaji nen joni ngara hen koye gongo ane mino indama yettoɗam mbaɗa wiye ramata halima he astafurlah ramata oumar mamadou labouda walla mbiya ramata sila souleymani racine wele ko siki kalan tan e baba nde anani sabu andi ɗum no fof wa heeƴe kaddantiri eyyi ko inde ma ne wonde kaddantiri tan cukalma hayko inde tan yettode eyyi eyyi ɗum fof ko hen ala ko gami ramtoulaye dia jeeyami ko jaare ngel minnom eyyi min noon comme tukulor ka sukɗo eyyi abɗe cerka yummum bamum tanirade he koros yoni a haali ko gonɗa yoni ah min yeeto ɓoccoɗe eyyi wona yiɗa buuta eyyi yo rabbi tan wat ibu ibol he ibu wona kayitaji ma yo wi yo rabbi bama waɗi jawdi ko ibu wi ala o wiyani noon de no wi amadou eyyi mamadou ibrahima ramatoulaye aissata diallo windu yo windu ah non de woni kalɗata min ko ɗum wonda hen o kam tan ɗum no ɓuuɗa waɗi nanga ɓoccoɗe waɗi ibrahima eyyi ibrahima diallo
leñol la haalpulaar jontaɗo haalpulaar jontaɗo a waɗi yontede mais onon là onon est ce que ça va pardon mais onon est ce que ça va est ce que ça va dans vos têtes Bitari ko laamu nul ɗum suuram ko laamu nulim so Allah nulima noon hatta goonga haalet Allah ko goonga yiɗi onon honko woni o wiya komi pullo o wiya komi tukulor o wiya komi haalpulaar ɗum firti holɗum min kam tukulor holko woni tukulor tout couleur firme ko tout couleur les tout couleur haalpulaar woni holɗum firtanam haalpulaar kaalowo pulaar wiyete haalpulaar jolfo no wona haalpulaar séeréer no wona haalpulaar so tawi no haala ɗemngal men ngal tan wiyete ko haalpulaar en pecci koye men e kindeji amen nana neɗɗo wiya min komi torode mi wona pullo o wiya komi cubballo mi wona pullo bone kaaɗani toon gartam kadi mbiyaɗa ɗon pecce leñol en peccama ha en goni joni leɗɗi nayyi o wiya komi tukulo o wiya komi pullo o wiya komi haalpulaar o wiya komi lawɓe haali mulana ɗum firti hol ɗum réseau ari a ƴetti leɗɗe ɗe jeehe google holko jiyata ɓe mbima heeri leɗɗe ma ɗe réseau arti les ethnies au Sénégal jeeya ɓe mbima les Peuls 23%, Toucouleur 17%, Haalpulaar 7%, Lawɓe ɓe mbima 8%. kaw ɗum hoto jaɓen ɗum recensement nan waɗe kala mo galle mum ara ina winde sa namdama ko ganduɗa wi komi pullo kaɗa ɗon mom it ala ko tawi faami haala ma jiɗɗa wiide ko koɓe kalɗo ko fof ko leñol gotol ɓe pecci ɗum ɓe pecci ha ɓe care men haɗi caaki waɗi an kam banno a jarama Allah jarama an kam momtu fof ko ganduɗa ko fof waɗa pullo ittu bodajo ani wat pullo ittu bodajo Bitari ko ko komata ko noon ayi a war gaño an sehlam lugo wat komin mbimama est ce que goppirta noon tan momtu e kala galle mo natɗa so wima tukulor ko mbiɓa haalpulaar windu pol komin fulɓe ɗemgal amen ko pulaar kaɗa ɗon ɗum ɗon ɓeɗe toon foftindima ɓiɗo ɗum kaɗa ɗon eyyi Igo yoni noon anne Igo oɗo kaw wona aɗa nomin poti joni ni tan ganduɗa e kayit tan ko tonɗano aɗani sukkat wona laamu numa ko laamu koy sa yaɗani sukar ko dara Allah jarama ya jarama onon ɗum ɓuuri sukara Koorka ɗum ɓuuri haalis maya fenade pawande e dow men mbaɗen feere momtade hande laaɓa ceer ok a jarama Allah yoɓɓoy